Segene Malik Fatou Sow gorko mo jumdende masina toro Gurel May Sali wondude e Mamoudou Soma Dia Ibnu Soma gorko mo Dar Halaybe litere mon radio kankan kongol umrade wiya Emila Westa e sawtu wol musidde mon Abdoul Wahab Kan gorko mo Agnam Yeryabe bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on jettama on jarama kadi on jurama bandiraɓe woɓe hettade yewtere men wiyetede radio kankan kongol umrade wiya Emila Westa sikki ala hewɓe namdima nde ɗo yewtere mbi ko tagui en ɗaccude nde ɗo henne yewtere mbiɗen ala en ɗaccata yewtere nde so weeli gueno hande noon en gari tigui tigui wadde nde ɗo henne yewtere nde gownoɗen wadde e kala saaha eɗen goni ɗo e wuuro wiyetego Modena e nder leydi Italie ñalawma o ko ñalawma mawde woni aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru tataɓiru ujunnaji ɗe 14 jibinede Issa bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe bisimilla moon ko yewiti e daari hande noon min gaddani on darol ko darol hakkude Ngori e Ñiiwa so tawi noon en mbiyeɗen kaala hakkude Ngori e Ñiiwa ha waɗi yimɓe hewɓe nde wonno ganduɗo Ngori kala andi no Ngori foti ni e ganduɗo Ñiiwa andi no Ñiiwa foti ni so wiyama ina dartane hakkude Ngori e Ñiiwa hare mumen no siforino ɗon welide ko hettade bandiraɓe Ngori e Ñiiwa wonko mbadduno ndungu uri wonɗo baade fuɗɗi sorde wonɓe cuwa ganduɗa hoɓaɗa yiide hay baade taw on saaha remoɓe kala ene jogui ganduɗa mamuya e ndungu jaam Ñiiwa ummima nokku muɗum tan bajo hankkandi dunkiti ina laago ha yetti ganduɗa homaɗa ko Baylo yetti tan wi assalamu aleykum Bara wi wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh o wi min de addimi ga henne ko yidde tafanede Dialo komi ganniɗo remde hikka ha yaaja so weeli Allah Bara wi alhamdulillahi rabbil alamin koni ko an heewi fartange sa leelino arde tawa ganduɗa hoore maɗa jamɗe ɗe gasi ha laaɓi ko jamdi gotiri keddorimi ndiɗo jamdi kam mami tafane hen Dialo so weeli gueno Ñiiwa welti hamdini ɓe kaldi ganduɗa hoore maɗa ɓe kawri Ñiiwa hooti cuuɗi mumen e rumtade Ñiiwa tan Ngori lomi yolde Ngori yettiwi jaam ñallema Bara heɓiti ya ñalle jaam guiɗo o wi min de adduno kam ga henne ko yidde tafanede Dialo nde wonno hikka komi ganniɗo min remde ha yaaja so tawi kay ganduɗa homaɗa Allah wurni kam ha tawtiri kam nguɗo ndungu Bara wi eskey kowoni ɗum de hawne sa yawino arde de ma tawɗo jamdi gotiri keddorinomi kono joni o ina wayno ganduɗa hoore maɗa Ñiiwa min kaldi min kawri ko jamdi gotiri heddi Ngori wi jamdi gotiri heddi ɗo attata Ñiiwa o wi aha o wi ala ndiɗo jamdi ke ko min handi hen so Ñiiwa ari wi ɗum to yiɗo fo yo fa yo ya yiilu yo jamdi tafane Dialo kono ndiɗo jamdi ke ko min tigui handi hen Ngori ganduɗa hoore maɗa haalde e Bara jaaɓi ina hokka Dialo no Ngori Ñiiwa joɗima ha waɗi dumuno seeɗa arti wi assalamu aleykum Bara wi wa aleykum assalam o wi Seydi Mbo o wi Seydi Ba i joni noon o wi no gorɗa mbar ganduɗa hoore maɗa Dialo ngo gasi o wi Dialo ngo de mi fuɗɗima ɗum kono noon Ngori ganduɗa hoore maɗa wi ko kañum jeeyi Dialo ngo mbimi noon ala ko Ñiiwa jeeyi o wi ala ko kanko jeeyi
joni noon wonti pooɗe ndure hakkude maɗa e ngori o wiya ha tan ñiwa laawi duki gandanɗa ho maɗa fetti waɗi kala ko waɗatno ngo ene hulɓina bara wiye joni mi faami so tawi gandanɗa ho maɗa ngori ari mami wi ɗum ko an jeeyi jala ngo o wi so tawi tan a hokki ngori jala ngo mami nikiñe ngori o mi nikiñe dendagal ko woni ɗo foof bara wi ala mi faami guiɗo ɗo kay gandi jala wodinima ñiwo fokkiti yeehi tan ngori ari kadi lomi welnde yetti wi e bara no goruɗa o wi jala ngo de ngo woɗɗi kono noon paama ñiwo koye wi so tawi mi rokkima ma tikuñuma tikuña dendagal ko taari o wi ko noon ñiwo yo yaha o wi so tawi ñiwo wi noon mbiya min mami tikuñu ñiwa mi tikuña dendagal ko ñiwa tikuñanno ko min hettiri e ngoɗo jalo assalamu aleykum yeehi ngori rumti yeehi lawol muɗum ñiwa kadi lomi welnde wi barano jalo ngo wori o wi heddi hende ko seeɗa kono noon paama ngori de anni kam wi ganduɗa kañum tan ƴettata jalo ngo ya jiiloɗa jalo wongo o wiya ha tan ñiwa laawi dendagal leɗɗe gonno ɗon ɗoofi leɗɗe tan ganduɗa ko mbaɗa joowe leydi birgiti ha ɓuri waɗi jancal manggal tan jancete heeɓi on tulli ni o wi bara o wi nam o yeehi ndeɗo yancere o wiya ha o wi so tawi ngori ari mbiyamo kala gorko mo wawa gandanɗa hoore maɗa ahde yance ndeɗo yancere on wawano jalo ngo so tawi a tottimo jalo ngo an e dendagal ko taari foof mo waɗɗo no mbaɓe ɗeɗo leɗɗe ɗe ni a faami tan bara wiya joni gay gandi hay somi famatano min faami jalo ko an jeeguiɗo ñeewa dunkitima kadi yeehi nde ñiwa yano tan ngori ari yetti tan wi assalamu aleykum bara o wi waaleykum salam o wi he ngori wi nam o wi ha toon koy mbiɗa mooli Allah e nelaɗo muɗum ñiwari ɗo hennene wona a yi dendagal leɗɗe gonnoɗo ɗo henne kala a yi nde ɗo jooru wiya ha o wi ñiwu ba heeli leɗɗe foof no jiiruɗa ndani nde ɗo joori jowinɗo nde ko yancere ñiwa wima kala gandanɗa hoore maɗa mo wawa ahde yance nde ɗo yancere on wawanode jalo ngo ganda koye hen gandi jalo ngo ñiwa huwi hen ko ɗum addi konngol ñiwa huwi ngori wi ɗum noon a jarama tan ngori wi sattal few tan juure dow yancere sarkite ha ɓoyi tan ɗoofi ganduɗa o maɗa sigi ɓurɗo juutde e laasi muɗum tan ñiɓe dow yancere he o wi bara wi nam o wi so tawi ganduɗa homaɗa ñiwa lomiɗo yonde caggalam so tawi ba ari mbiyaɓe ganduɗa hoɓa hota yancere mabbe woni mabbe wiɓe yiyani mbiya ko min sarkiti yancere nde ha boni kollitamo ganduɗa hoore maɗa ay ko jeeyato e dow yancere he ko ɗum ɗo ko leɓol hinaram kala gorko mo ala ngol ɗo leɓol hinare on kay wawa ƴettugoɗo jalo bara wi seydi ba ɗum de gandi ko noon tigui o wi mbo an nani o wiya min nani o wi salla jogi mami haala ñiwa ngori fokkiti yeehi tan ñiwa lumi kadi yolde nde ñiwarno tan ha yetti o wi bara wimo nam o wi to goriyal ma woni o wi ngori de wonko haalama o jabtimo jabol ma ha waɗi fayida koto yancere ma woni o lemi o wi kayri de no sarima ko seeɗa hedde mayre o yaha a yi ɗum o yaha wona yi ko jeeyato e dow yancere he ko wi walla mi yi ngori wima ɗum ɗo ko leɓol hinere muɗum kala gorko ganduɗa mo ala leɓol hinere fotgol dani on wawa ƴettu jalo ngo tan ni wi an kam bara o wi nam o wi an kam ngori ko holko woni ngori o wi anda ngori o wi min ko won ngori mo gandunomi o wi sa anda ngori kam ma andu ngori o wi hol ganduɗomi ngori o wi ngori ma tawi ɗo joni hande kay natti gandi makam nele e Mamoudou joni kay ko an e ngori kuccodirta ɗo henene kala e mon ganduɗa homo ɓurɗo doole fooli goɗɗo ko on jeeyi jalo ngo joni kam hankkandi mi natti ganduɗa hono famde ɗum ɗo joni kay hankkadi ko ma kuccodiron tan
o wi mbimi sifulami gori o yala gori ma taweɗo o yala hoto Allah hawrdini men ɗo tan ñiwa dunkiti dogi wi ganduɗa gorko kaymo lewɓo hinore fotindani on kay hoto Allah hawrdini men ɗo ni woni ganduɗa ko maɗa ñiwa dogi naate ladde ganduɗa hoore maɗa gori ari wi bara no goruɗa o wi ñiwate ganduɗa ko maɗa yiileɓo hinore mangol dogi naate e ladde guila nden ha joni ruttaki o wi bara o wi nam o wi funti laami ɓuuri felli laami joni kay ganduɗa hoore maɗa Diallo wodani kam o wi wallahi Diallo wodanima bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe ngol ɗo darol ko darol ganduɗa ho maɗa mawɗo meɗen Amadou Mali lollirɗo Kamarel ɗum noon ganduɗa ko ɗum ɗo ko e daari makko jeeya no hannirta dani ñande wonde kadi ma en gadden ganduɗa ho maɗa gosol kadi e daari makko no hannirta dani nde wonno guila komin Kamarel min kam mboɗo yiiɗi Kamarel on jarama kettugol musidɗo mon Abdoul Wahab Kane gorko Maña Mariame